Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi en ko ɓeya Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mboɗo sawo kollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe jokke wadde abonné ko 100 000 abonné min jiiɗi hebde ta eɗen mbawi wirtade ɗon ɗum noon en batta sona arde ko ɓuuri tengtude hannde ɗum noon ina jeeya tan e biyeteɗo Moustapha Niasse ma ummo toon to ganduɗa ko kañum woni hémicycle to yete ɗum ɗon noon woni to suudu sardiji leydi meɗen kanko mo ganduɗa noon ko kanko woni Moustapha Niasse mo hollu caggal o ƴetti retraite makko e ngal ɗon banggal ma en gar hen joni joni goɗɗum ko ganduɗa ma en gar hen woni manifestation jogornoɗo dañde hankkitene woppita ko saabi ɓe goppiti ɗum nani duume nder jayndeli ɗi ha tengte oɗo ɓiɗɗo debbo ganduɗa ko kañum wujjuno bébé Aïda ɗo wattidi ɗo e foof nane nder jayndeli ɗi duumi en batta sona arande on uddide e jaynde gendire Le Soleil ɗum noon ɓe mbi tan hande ma Moustapha Niasse ummo toon to ganduɗa kañum woni hémicycle to yete holla ɗum caggal ɗum ɗon noon woni konngol ɗi ganduɗa nani e nder jaynde Le Soleil caggal yewtere mawde yañde ɓe mbadde Moustapha Niasse mon ji natal ngal ɗo kay oɗo suko gorko mo coyni ɗon ko Moustapha Niasse tigi mataw koye cukagu muɗum aduna noon ko ni tan ɗum noon hande o joɗima toon ha mo yiiɗi wadde tan retraite ngal ɗon banggal hollide ɗum caggal yaade foftoyo ɗum ɗon noon konngudi makko nani e nder jaynde nde goɗɗum konngudi muɗum gone nder jaynde nde woni gardiɗo leydi ndi ha joni artude tan e pension ji ɓe ganduɗa yette koyɗe mumen walla tarde mumen heɓama taƴede e banggal tan militaire e ko way noon ɓeɗon noon ma ƴewte walla gonki mumen ma ɓuur fewditeɗe ko konngudi gardiɗo leydi ndi garten ha joni jaynde enquête kañum noon arti tan ko ji natal Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ɗum noon ɓe joodi tan gam wiide manifestation o ɓe goppiti ɗum saabiɓe woppidde noon ko tan ɓe ganduɗa yete ko hedɓe banggal diine ko way noon ñaaguiɓe ɗum saabi ɓe goppi oɗon manifestation te kadi yimɓe nani paye taske goɗɗum kay ko ganduɗa yete ena nder jayndeli ɗi woni kay oɗo ɓeeɗo escroc ji watboniyankoɓe ɓe ganduɗa yete ko yahoɓe makka ɓe mbino aɓe punta hebde jawɗele mumen ko way noon nane nder jaynde nde ha joni tan gardiɗo leydi ndi ko kewi toon to ganduɗa kañum woni Malika kafu Melila e Kafountine ɗum noon o arti hen no fewi ha tengti ko kewi ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Lac Rose sukaɓe ɓe ganduɗa yete mbasi pittala mumen tene jooli o wi noon maɓe ɓuur wadde tan wadde renforcé contrôle mo ganduɗa aɓe ina daña ɗum e ɗeɗon maaƴe kaɗɗe ha joni tan gareni jaynde Vox Populi noon wi tan ko Benno Bokk Yakar kay ruttima caggal waɗi noon holko saabi ɗum kamɓe noon e wiide mabɓe ko oɗo saaha tan ko imamuji dariɗi kono kadi yimɓe ganduɗa heptinaɓe banggal diine eɓe tan daade mumen keɗete ɓeɗon tigui ñaaguiɓe ɗum tagui ɓe goppi kanko noon Ousmane Sonko o wi aɓe jaaha maɓe jaa tigui e élection ji législative ɗi hay so tawi ko banggue goto yahata élection ji ɗi ɗum ɓe gañata ɗum maɓe jaa so Allah jaaɓi hay goto haɗataɓe jeeyede e ɗiɗo élection ji saabu eɓe gandi ko kamɓe tigui poolata ɓe mbi noon taske e nder leydi meɗen Sénégal ina faɗa kay kono ko taskeli ɗiɗi kadi faɗete ɗiɗon taskeli ɗiɗi noon ina andi ne wowta e nder leydi ndi ɓe mbi jeenayyi e sappo lewru de jogori waɗede tan taske ne woni jogori wonde taskeli ɗiɗi e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ne wawi wiyede tan daw ko leydi ndi wowti garene jaynde quotidien Le Quotidien kamɓe noon ɓe mbi tan yeewi oɗo saaha detti sitting muɗum ubbi ɗum e leydi manam darde ko goƴali ɗiɗon ɓe jogorno wadde ɓe ubbi ɗum kay ɓe goppiti ɗum ɓe mbi Sonko e wondiɓe muɗum wi ma jaa e élection législative uji ɗi
ene ɓe mbawi jeerede hen foof ɓe mbi noon oɗo saaha ceerno madani haalde moɓɓe kay wiɓe yoɓe goppit kala ko ganduɗa aɓe jogori wadde ɗum te ɗiɗon konngudi woni konngudi ɗi ganduɗa natane noppi mo nanata ɓe nanni ɗum e noppi maɓɓe te kadi ɓe goppiti hen haqqille no fewi saabi moɓe goppi manifestation ji ɓe mbino aɓe mbaɗa e nder leydi ndi ɗum noon woni ko ganduɗa ete hewɓe jaadi hen ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay ma ɓeydu pension retraité ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Garen ha joni e jayde las kañum noon ɓe mbi tan ko ha joni ɓe garti kadi koye ruttugol caggal mo ɓe ganda kañum woni Yewwi Askan Wi rutti caggal ɗum ɗon noon woni ko ganda hewɓe jaadi hen ɓe mbi kay won liggeyaji ganduɗa ene faye banggal autoroute Dakar Tivaouane ha jokki ha toon to diwan mo Saint-Louis ma fuɗɗe joni joni e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ma won ko wallitta no fewi ɓe mbi kay ha joni braquage mo ganduɗa ete dañi toon to Balla e Goudiri kamɓe watboniyankoɓe noon ɓe won hen ɓe cuwa taw nanggue pawede taw juuɗe ko braquage mo ganduɗa yete ɓe mbaɗi ɗum te noon dañi ko gañandeli walla yete koppareje kewɗe ɗe ganduɗa ɓe ƴetti ɗum toon ɓe mbi taske nder leydi meɗen ko samedi e dimanche nagga ɗum noon woni jeenayyi e sappo lewru ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Garen e jayde Les Échos ɓe mbi noon Yewwi Askan Wi kañum noon ruttima caggal tan ɓe mbi oɗo saaha ɓe mbi ko banggal taske ngal saabi ɗum ɓe goppiti manifestation mo ɓe mbino eɓe mbaɗa e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi yeewi ha joni jaaɓi kay won jeeyede e législative e leydi meɗen ɗum ne ɓe bindi ɗum e tan nder jayde nde ɓe mbi Ousmane Sonko kay wi Sénégal naɓe ko foof yo jaltu hande gam wadde concert casserole mo ganduɗa ko minute aji 50 watta ngol ɗo lawol ɓe mbi Macky noon darima tan gam wiide ko kewi toon to Melila e woni ko muusi Afrique foof kono kadi woni ko muusi mote ko way noon maɓe daro hen no hannirta ni saabu wona lawol goɗɗum ko ganduɗa kay daranama woni famille Idrissa Goudiaby mo ganduɗa kay ko taximan baranoɗo jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi lewru juin ɓennuɗo o e manifestation ji dañnoɗi ɗi ɗum noon koreji mum mbi tan jaɓata hay lawol gotol ko wiya o fiya koko teddi e hoore nde kono kay koko ganduɗa ko goɗɗum woni ko warimo kanko ɓiɗɗo gorko oɗon. Garen e jayde L'Observateur kañum noon ari tan ha joni e Yewwi Askan Wi e ko ganduɗa waɗi revirement de situation mana ko yinno wadde ko woppiti ɗum saabi ɗum ko ñagugol ɓe ñagano ɓe mbiyete médiateur uji mana yahoɓe koyde jaam mbaɗono Serigne Mountakha e Antoine Félix Diome o haalde ɓe kalde makko kono kadi ɓe mbiyete autorisation ji ɗi wadde manifestation do e nder leydi meɗen Sénégal. Ministre de l'Intérieur wi ko ñett wi ko way noon dañata ɗo kay ɓe mbi Babacar Ngom noon ɗo joni namdal ngal woni holko saabi o yiya eɓe ɓe ganda kamɓe goni Yewwi Askan Wi beele ko tawoyɗoɓe walla ɗum ɗon ko namdal kay ɓe mbi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon to bangga heesale ko way noon ina adda caɗele ɓe mbi oɗo saaha ɓe ƴetti ko heme tigui gam waɗide ɗum heesal te ɗum ɗon ina adda caɗele ha fati e tan sukaɓe deedi gandani wawi bonnude ɗum walla cukalel jibinede fotani jibinede kono kadi cancer uji wawi addande rewɓeɓe e ɗum ɗon foof woni ko ganduɗa nane nder jaydeli ɗi tigui walla mbiyen ndeɗo jayde L'Observateur arti hen no ɓuuri yajirde. Garen e jayde Libération no mbirɗen nani ni oɗo debbajo mo ganduɗa kanko wujjuno bébé Aïda kanko noon ɓe mbi tan o wiyatake Sira Dramé tigui kono o wiyete ko Sira Diallo ɓe mbino ko Gambie o jeeya kono wona gambinajo ko sénégalaise tigui kanko waɗi ɗeɗo baɗe ɓe mbi noon e nder téléphone makko nde ɓe mbaɗi enquête o ɓe keeɓi téléphone makko ɓe tawi hen message uji ɗi ganduɗa ete photo ji sukaɓe woɗɓe ina dumino e nder téléphone makko kono kadi goɗɗum ko ganduɗa ete nani hen woni jewte o yewtanno e ngel ɗo cukalel ndiagal nde o wujji ɗum ena faate hakkude makko e joom galle makko mo ganduɗa nana toon to diwan mo Europe to ete wadde noon ne wawi wiyede ko waɗi ko kanko teyi ɗum tene wawi wiyede ko baɗe ɗe ganduɗa ko baɗe ɗewo kay
de ganduɗa o wowti ɗum ne wawi wirede noon e enquête mo ganduɗa yete waɗama ɗum noon ɓe garti tan ha joni e Ousmane Sonko ɓe mbi yete ɓe goppiti ko ɓe jinno wadde ko kono kay ɓe mbi ko yo yimɓeɓe jaltu mbaɗa no mbanno ni hongude kasaroluji e nder leydi ndi ha wuula ɓe kollita mette moɓɓe garen e Diaynde Star coftal ɓalli ko kañum tigui uddata damal e oɗo subaka hande ɗum ɗon noon Ismaïla Sarr kanko ɓe kolliti tan ɓe mbi oɗo saaha noon hakkille makko ina ɗesi tan lerde seeɗa garene Yaya Touré kañumne konngudi addi fannude Sadio Mané kanko o wi tan ko ɗo joni kanko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Sadio Mané kay mo wawi gagnade ballon d'or saabu yete o waɗi prouesse aji walla o holliti to ganduɗa mo wawi ɗum gagnade ɓe mbi Paris Saint-Germain kay nane cergal hakkude muɗum e Neymar ɗum noon woni ko ganduɗa nane nder Diaynde Star coftal ɓalli goɗɗum ko woni hen woni konngudi Abdoulaye Diaw journaliste sportif keptinaɗo e ngal ɗon banggal o wiyete oɗo saaha kay Sénégal ene wawi darade tigui darde ganda ko darde tinde ha heeɓa ko yiiɗi ko e hebde e banggal ngal ɗon hettiyankoɓe yeɓenkoɓe ɗum wonno komin gaddanno an e banggal ko ɓurno tengtude e jayndeli ɗi e oɗo subaka hande en batta sona arande on e banggal gongal walla uddidde tan hello wongo e oɗo subaka hande woni faade e banggal gueɗe rendo no mbaɗirten ɗum subaka foof ɗum noon ko arande on e namdi ganduɗa en mbaɗi ɗum hanki faade e tan émigration ji clandestine ɗi ganduɗa yete ina ƴewtinda e nder aduna o ha sabbi toon to ganduɗa kañum woni Melila yiyama yimɓe wasɓe toon pittali mumen ɓeni mbiya nogas e jeeɗiɗo ɓeni mbiya capantato yeehi ha capanɗe jeeɗiɗi ɓeni mbiya ko ɓuuri temeɗɗiɗi yimɓe jeehino toon hewɓe dañi hen caɗele wadde noon jaabowol ngol hewɓe gaddi hen participation mumen no mbiyeten saaha foof wona ɗi ƴettuɗen ndi woni tan ɓurdi ko tan en cuɓoto hen won hen e ko ganduɗa ko kañum woni yiyete hakkillantagal goto foof gadden peccen ɗum ɗum ɗon noon ina jeeya hen e oɗo subaka hande ko ari e banggal jaabowol faade hen holko saabi ɓiɓɓe Afrique ina jalta Afrique ina doga ina paaya guure goɗɗe ɗe ganduɗa hande ne wawi wiye wonɗe ganduɗa ni seɓorani ni Afrique hande garene oɗo mo ganduɗa kanko woni Alfousseyni Diallo kanko noon o wi tan ko ina gasa tawa yete welani ni neɗɗo fina subaka huccitay sukaɓe muɗum tawa ala ko totti ɗumen kono noon so tawi laamu ngu waɗino cuuɗi liggorɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal sukaɓe ina liggo hen ma won ko ganduɗa ko ɓuural wonata tawa yete kamɓe kay ɓe gummata koye nder leydi ndi gam tan faade toon to ganduɗa ko kañum woni guure goɗɗe gam tan yiiloya toon ko dañi woni konngudi Alfousseyni Diallo ne woni to diwan mo Italie gorko mo Tambacounda garen ha joni e konngudi oɗo mo ganduɗa kankone Mouhaji Sidi Gaydé kankone o wi tan ko neɗɗo yaade ha hoya ɓuuri joɗade ha hoya kono noon so neɗɗo ne yaaha yo taw lawol ngol ko lawol gonga ko lawol lergol rewata kono kay wona ummade tan wiyane ɗanno rewde laaɓi ɗi ganduɗa ne wawi addande neɗɗo o jeeya kankone woni ko toon to diwan mo France ha joni garene Gauche Thiaby kankone o wi tan ko Afrique ko tan basal gongal hen ngal saabu Afrique basal woni hen leydi ndi basal woni hen e yimɓeɓe basal nane mumen ko ɗum saabi hewɓe hande ummade dogde nder leyɗele mumen e faade banggueji goɗɗi te ɗum ɗon noon kankone o arti konngudi pulago wiide tan yaade ha hoya ɓuuri joɗade ha hoya garen ha joni e konngudi Adama Konté kanko noon o wi tan ko ɗum ko ganduɗa kañum woni miijo makko woni tan jogade galle mum ala ko ɓuuri joɗade e nder galle mum e joɗade e koreji muɗum ara ko ɓuuri ɗum welde kono noon joɗoɗa ala ko ganduɗa aɗa jogiti ɗum kadi ina muusi sukaɓe ina jaaha koko ganduɗa yete ɓuuranani ɗumen kono noon hande so tawi hewɓe nani jaaha wona sagoli mumen kono kay gonani ko ganduɗa woni ɓuural garene Alassane Bambaɗo Ba kanko noon
konngudi makko ha joni tan woni yete e wiide makko dawa e nder leydi meɗen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kay walla mbi o wiyen Afrique chef d'état ji ɗi woni ɓe ganduɗa ete jogoraki Afrique no hannirta ni ko ɗum saabi émigration clandestine heewi ene ɓuura yajde ene yaaha o wi kadi embargo ji ɗi ganduɗa ene waɗa hakkude Afrique e Afrique ɗum ɗon fof ene foti ƴewtede iwa Afrique wona gotum ɓuuri ko ganduɗa gueɗe walla baɗe ina mbaɗe dow mumen goto fof ne waɗa goɗɗo ko fotani wadde hande ko yimɓeɓe goni ɓe ganduɗa ko fatɓe e nder guure mumen ha saabi ene jaaha saabu karele guerre uji eko way noon foof hande nane nder aduna o ɗum saabi hewɓe yaltude ena paaya e banggueji goɗɗi ɗi ganda ni ɗo payi ko noon tigui goto fof addi hen miijo muɗum kono ko gonga goto fof hakkillantagal muɗum ko ɓuuri hen ƴewtidede ko woni banggue Afrique ko ganduɗa ete ene foti waɗede e banggal liggey ne foti waɗede e banggal ndema ne foti waɗede banggal goɗɗo ɗum ɗon foof koko heddi saabu hande ene jeeya ko wawi nawrude yesso leydi ndi e aduna o ndema ko hen jeeya saabu hande so yeehi ha Ukraine dañi guerre ko ganduɗa kañum woni céréal uji ene yaaha ne yiiloye ene yaaha ne waɗe négocié gam hebde ɗiɗon céréal uji nanna e nder Afrique ande Afrique nana ɗano bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe saabu hande Afrique ne wawi wadde fournir aduna o foof kala ko yiiɗa e banggue céréal kala ko yiiɗa e banggal gongal saabu kala ko jiɗɗen nane nder continent men oɗo Afrique or diamant pétrole foof nane nder continent o kotan waɗaka exploité no foti waɗirede exploité ni te kadi ko yaltata ko e banggal gartam est ce que ne ruttito kadi e nder Afrique ɗon kadi ko namdal gongal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayawa Pindi TV ɗum noon ko hokkude won aadi janggo e aljuma o so Allahu lamɗo jaaɓi hade nden addude namdal ngal ganduɗa ko kañum woni namdal pangal e tan banggal ɗum ko ganduɗa ko kañum woni janggo so Allahu lamɗo jaaɓi saabu hande ene ƴewtinda e banggue goto soko wayno manifestation ji naggama e nder leydi ndi hakkillaji fof owa ene ƴewtinda won hen e windiyankoɓe bandiraɓe meɗen windiyankoɓe saktoɓe kabaruji soɓe kaala e binde journaux ji ɓe mbayanno ko wiyoɓe ni mataw woppuɓe we ko hulɓe ɗeɗi walla duttitima caggal beele ne fonno ruttade caggal te ɗum ɗon so neɗɗo ne wawi yirude hen hoore muɗum no ganduɗa janggo ne wawi nanggude tawa woppitta noɓe bindirta ni kamɓene e ngal ɗon banggal e noɓe kalirta ni onon oɗon jogui hen miijo moɗon onon ɓe ganda ko onon kettoto revue des titres onon liroto journaux ji ɗi ko onon gandi ko woni nder leydi ndi onon ne oɗon jogui miijo moɗon e ngal ɗon banggal saabu goto fof ne jogui droit wiide mi waɗat naggam kono kadi ne jogui kadi mo ganduɗa ina hersi ɗum walla ne jogani ɗum horma so wi ɗum woppu woppita hande namdal ngal woni ɗiɗon journaux ji ganda soɓe bindi hande wayano ko suutata fitina ni ɗum ɗon oɗon jogui hen miijo moɗon ko hen min faɗata nga miijo moɗon e jaabowol moɗon kono kadi hakkillantagal moɗon jaajgal machallah yo Allah waɗanen kisal hokken tawede janggo so Allah lamɗo jaaɓi ko Baba Moussa Niang jaado toon so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen e banggal caméra ko Mansour Sow walla Yassate Ibrahima Thiombane